ko barkewi barkewi ko tawete ko leydi Senegal region de Matam département Kanil commune Mohor ko jere barkewi non ko don woni do lumbirte faade wali janta ko police control woni doyen on paami so tawi ada yah tawi ka neddo baddo legal ko don dewata kaytaaji ma jette kalaatu njahata eno njaarata wadden badi départ do e barkewi ila wali janta ambeltida hande kay ala ko fondate soyna fewje yetti hande onon ji jamma suka modde fonen belti dum non en ji odo sa joni wadde bandirabe on paami mayango ko ko heewi ndiyam do woni wali janta gural sule bubu gaysiri dawal sawlamu no farba njogu salli sek en ke wirudini gondon guro kala e saha serani en aray mum yimbe teddube serani e kala saha naray mum yimbe mawbe fedde rewbe wali janta fedde wietende denden pewnen wali min reportage Amadou Dial assalamu alaykum wa rahmatullah oko AZOK indam ko Alassane Kalidou Ba to tigere yene to ko maji jibinami ko nadibu kono ketum ko to leydi Angleterre sababu ko gananda hore ma ko min baranno festival oko festival ngenar wiete festival oko pour zone ngenar mo min goni o ko yejjita seeda donc pour wadde ton projet comme no centre culturel je non mi badon balde tati festival woni hay advice tawtorama o don festival dum wari garalam ha ton tawtore yimbe wuram noddi kam tawtorami o don festival je non garalam do e wali ko sabu wadi sababu ko manageram sire saxo kanyum wadi me wali nabe dum wadi ngarmi do en minen projet mi ngone do min do joni mi ngone koy mi tourni clipaji didi ni e totu wuramento ma sha Allah mari jaltu bon ba jaltu avant décembre wala koy non e kadi mi ngone projetji humanitaire minenen sako en fof mi ngone projet humanitaire totu peut-être wuramento e do aussi ma dum do ma caravane sanitaire ardo au mois de mai ma min gartudo so Allah lamdo jabi donc dum do min goné do mum e ko teddugal mawgal parce que min jokondire nenamen pende ko yidi tan ko weli min kadi gila min garane noddo min ene jewa heure mo min garate fof pour ha jabbo min no hanirte ni donc min gottim gotari weldi donc be jaram no feewi e ko min jitan ko weli amen machallah be jaram message ko yo en nangotir yo en liggo gonen neddo gor liggo den leydi men di jaar yeso wi non ko AZOK goto mo gandon gorko mo tiggere yene gorko mo tiggere sire gorko mo tokumaaji gorko mo afrique en manière générale ko kanko haalidi do kongudi ba pende sidi bokar onon goni sababu ha odo ari do yene ballal Allah e ballal wonbe ciagal leedi hol ko tindon hande e der koye modon nana belama tan min beltima no feewi wallahi ko belama mawdo kadi walin ko fo beltima kadi jabugal ngal min jinno ko wada gel subah kono non andi salifana julama tan tan kadi dibbe fo nyallinu ya dum woni jabugal ngal min dasi dum kono non so Allah ko program mawdo min banno pour jabaade de kon ha hande kadi ne ko mashallah kadi rewbe neni kambe fedde pewnen wali min fof ko dari gile min bi nana ha o ara min fof ko min dari jamma nyalama ko hen min goni heddi non ko odo wera ko kono Allah gasni fof ran gasar kono non kam hande kam min ko nyalama beltare min goni kadi ha min bi kadi kanko e ardi makko fof bismillah mabbe e wali jantan bismillah mabbe e wali jantan wi non ko ba pende sidi mbele o ardi kono nalan ko be ni gardat tan wala wana non holko ni jabungol seeni dum nalan ko be ngaran ngadde ene batte contrat ene jobe kanko e sire saho fedde mumen e makko tabbi dindi bi fedde pewne wali modon ndado de min ngaddan on jokene fijana on kala ko kebdon hen battone caisse modon
kanko amina hay foko mi wabbe programme ko mi yobbe mi bari fofof kanko non ko darani do leñu ngol kala to neni bamtaare no woti yimbe ne jidi be yaadu yeso be ngaran be jingana joomu men pour yobbe ngarbe bada biyeji kala ko min dañ min bade kessa men min baa wadde départ ko min jidi wadde waliko dum non a jaaraama monsieur Sako ménageur makko en beltani mom no feewi bappende sidi bokar no sifuri fof hay sen badar comédie sède alay sagon jimat Jaogo TV bandrabe no badon suivre EJK Congolaisma quelques mots Hiri o hiri hiri jamaala Jomba jonana ara soari min bion min gadi jomba jo sodon bawi jogade min gadi jomba jo sodon bawi jogade Kalifiolo be Merci beaucoup EJK en pami ko odo woni EJK kettuden musique seeda ngarten Setama ebe jidundiri o jama duwa kala be didi gile boy be de pibundiri wadde labi wadde en pami dum do ko destination ila senegal alla jaramon jarama monsieur Sako bandira fo beltani mama e odo initiative mo baddon do e wali janta donc gure de fof en beedi juude en nyaagi on ballal ne mbaata danji hono dum do joni patu den ko leydi senegal kono e der lanaka Alay sagu en jukkundirade e goto mawniraado teddudo wiete ko Mabal Dion ngonnen do koy wali gural suli bubu gasir dewal sawo lam ena halde mon gida mon nyaani mon sir mon mabo mon mo ngandudon Mabal Dion ene jogi camera o journaliste men mo ngandudon badaado rekoni tous les pays woni Diallo Amadou Diallo mon ref fm 106.3 bo sa namdi mamami wali gural suli bubu gasir dewal sawo lam wali do bondo ala do borode ala do nyaage tikka ala mo anda ko furi wadde ala wali kinde de e jettode e lejjidi kala evenement gardo hinde e yettode e leñol ene jogi ballal hakkur mun e bandumen kadi ngodo wuro Diallo Amadou sa wi yomi wiyane yomi ada namdo ham holko woni wali walla hol wali Diallo Amadou nganda lebbi 12 woni hitande lebbi 12 gondi hitande lewru fof wali jogi evenement taw evenement ko jokrendam go galle cierno men cierno Daoud Daha munsu yonti dum ko wali fo rendi dum dum wana parti wana politique galle cierno Daoud ko jowre didi so daaga cern dawde yalti be nata be daaga madina gunas ko wali wuro ladde rondi tati so daaga madina gunas yalti mauludu nabi sallallahu alaihi wasallam mo cern amadou bannor mawninta hirande foy wuro he ko wali rondi nay galle cern jabiri wati wadde ziyare ko wali wuro ladde rondi dum do foko wali joy jam e jangar fof wuro go rendi jeegom julde taske e julde korka e julde haran leñol fof ene wadane leñol mun gaari jeedidi yettode fo wonde do e wure haran ene jogi gaari samba dem tarot ko non sawi chambe gaari gaari mun ne woti sawi Sako gaari mun mi jarani ko be limta kala leñol gongol do dum so wiyama leñol ko woni kinde de fof gonde do e wure go kono kadi jettode de kadi kala yettode ene jogi gaari no yimbe be mbaati ala o ko danjo ala o ko bawdo ala o ko miskin kambe fo ndendi pote dum dokal non bonnara jawdi nafore endam mun kadi bonnanta neddo hay batti so Allah jolaama bonnu neddo adare mu ngoy rafiyel cewngel tawado jogi ha heewi noyda e docteur be noyda serem be adanyata jam jawdi maane bon Allah dandi en wali ko be nyorobe ko be julbe ko be jokkobe endam ko be jingobe kadi ko be nafobe ko be naflobe kala ko be jogi ene yaka juma ene yaka jama Alhamdulillah rabbil alamin gonnen non koy laana hay so dum jeya kay reportage mami halan dum bandirabe min joddi do ko bi inne ande Abou Samba Hawa goto e wal jantang
ena wonde jom suru mun wiye bolel tem bolel umminoko France ena arno wadde tewgal biyum wonko e hodde eden baynudire makko hay sudum jaahi reportage yomi gandu ko dum wonno sababu ha jindirme ama jallo namde ko namdi gam ko amin baynudire makko nde o arata nde min jabbi momo joni kari amin baynudire makko baydi min jabbi momo amin dusamo e jallama jallo ay haamam non do tawda hamdo kono min kay ko jimmi halde wali ko buri dokima mawo Allah jaaramo on jaaramo bandiraabe yebi yankobe jaawugo TV jokke yebde jokkon wadde abone insha Allah rabbi mun keb imajuuji kewdi en jetti en jaari jeunesse wali janta en jaari musulmen dracham ba pende sidi bokar jibi jawal bokar ba e dendangal jeunesse wali debbo e gorko sukay modo kambe kala jettibe en jaaribe Allah jaaramo on jaaramo jokkundire e jaawugo TV so ni jidi hebde sur documentaire uji gure mon jokkon wadde abone ha prochaine ma inshallah is okay Mr. Vice Hiri yo hiri hiri jama ala jumba jonana ara soari mimbia on minga di jumba jo so domba wi jogade bari jogade minba wi jogade minga di jumba jo so domba wi jogade minba wi jogade minba wi jogade kalifio lobe o yanata ma o be kalifio lobe kalifio lobe ko chukale el monje kalifio lobe ayo jumba